kabaruji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hannde jaten hen koye denɗi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international ñalawma aset sappo e goho lewru avril tande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen habaruji men international ko siftinde on délégation Amérique naaɓe yettima toon to Pakistan e nder jamma walla subahalaw toon to Pakistan oɗon délégation no arde ɗum ko vice président mo États-Unis o kanko J.D. Vance mo wondi e Jared Kushner be Witkoff ɓeɗo ko yimɓe haaldanoɓe e Iran gila tan ɓe gardi kadi haralaɓe politique international e kadi to Iran e États-Unis jokkodiral muɗum hadde haala ka fuɗɗata no kanko J.D. Vance o siftini tan o wi wonde ko haala ka ma yaara no moƴƴi ko so tawi tan Iran fijirani ko wawi wonde foof ene wayno haade maɓe joddade ene wayno ko délégation foof kamɓe américain je kamɓe Iran naɓe goto maɓe fof yindiri e kanko Shahbaz Sharif no ministre mo Pakistan koɓe mbawi goto maɓe fof haalde Shahbaz Sharif e toɓɓe jiiɗi wona condition ngaji kaldigal maɓe délégation Iran naɓe ardi ɗum ko gardiɗo assemblée maɓe national Mohamed Bagher Ghaliba ene wonde ministre maɓe des affaires étrangères noon Kampa Abbas Arakchi délégation Pakistan ko kanko dogannoɗe ɗeɗo koye ɗon kanko Shahbaz Sharif ministre mo Pakistan on wonde kadi ministre makko toppiriɗo ko affaires étrangères noon ni Shahad Dar ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe Iran toɓɓe kesse ɗe ɓe ɓeydi hen alay sago kala jawdi ko Iran jeeyi il faut ɓe guitte hen juuɗe maɓɓe ɗiɗe welguel kadi ko kala Israël bombardement ji mum toon to Liban il faut ko ɗum darto so ɗum dartaki kamɓe Iran ɓe mbawa joddade américain kamɓe américain ji ɓe mbawi yiddude hande caggal nde terrain kalimi wi won américain ji jaaɓi wonde oppude kala jawdi ko fate kamɓe Iran koɓe namdino ko donc anda oɗo holko jogori dartinde haala ka kono ene wayno ko yakare mawde wodani fe ɗum hande e journal biyeteɗo Axios koɓe wi wonde ko vice président mo États-Unis tawede ɗiɗo haaluji ɗum ko hunde nde meeɗani wadde guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko wawi wonde fof nanen haala ka en kadi ko wallude bellede nanodiral walla ko sikka nanode gongal hakkude kamɓe Amérique naaɓe e Iran naaɓe pour guerre o darto ken on jonti ɗiɗi hande kabaruji men international tugnade kadi ko ummi toon biyeteɗo Africa Business Insider laaɗe mabɓe kamɓe Afrique du Sud Gabon Libéria mbawiri yamirede rewde toon to cirtol gongol toon to Hormuz kono noon e wayno ko laaɗe jeenoɗo toon to Botswana min duttinama haysindo ɗeɗo laaɗe fof jamirama lomtaki taw no foti laaɗe ndewanno ɗon ɗum jayngol koko darti toon haare wonde toon de kamɓe Iran eɓe no continue hande contrôle de trafic laaɗe dewoje toon ɓe mbi wonde ko kene abboye temedde jeegom laan ɗum noon ko laaɗe badde pétrole ene donki ɓennude cirtol ngol tugnade hande kabaruji gumiriɗo Business Insider habaruji men hande toon kamɓe Amérique naaɓe on bateau mabɓe goto mbawi rewde kañum hooruma e cirtol Hormuz hande no rewi ɗon nde dañani hay caɗele goto ko wawi wonde fof kamɓe e Iran eɓen continue jogade contrôle kala bateau ji dewoji ɗon ɗum noon hande toon Liban ono fedde nde Hezbollah ɓe mbawi ñagade supporteur uji mabɓe jogornoɗo ummade wadde seppoji yo kayti kala seppoji mbaɗanno toon kadi to Russie Ukraine jamma woni toon o babude fête pakko tugnade hande kanko Vladimir Zelensky wonde so tawi kamɓe Russie naaɓe ɓe ɗoftima nanodiral jaygol yo dart kamɓe Ukraine naaɓe ala ko mbaɗata ko no wiwande ko haysinde toɓɓere so ummima toon to Russie so yani mabɓe koɓe yoftotoɓe ko foti noon a siftinde on tan ko ɓeɗo kadi nene kamɓe guilitande ujunnaji ɗi nogas habaruji men international hande toon to Djibouti président mo Djibouti biyeteɗo Ismail Oumar Guelleh mbaɗa ɗum abbréviation IOG hedde mini o wi wonde ko gagnima élection ngaji banno toon pour suɓade gartoɗo leydi Djibouti kanko noon ko ngol ɗo woni lawol makko jeego ɓuuɓiyo an komo woni candidat kadi ardade leydi ndi omo ardi leydi ndi joni ma guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi no yaara ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ko wawi wonde fof tugnade hande gadane en puɗɗi yaltude o holli wonde ko kanko gagné woteji 97,81%. lundinoɗo mo hono biyete Mohamed Farah Samatar le centre démocratique unifié dañi ko 2,19%. oɗon noon ko neɗɗo mo anda ko no fewi donc tugnade hande woteji mabɓe toon to Djibouti hisa oɗo saha joni ken wonde 80,33% e yimɓe fof ene wayno mbawi notade wodde surtout toon to Djibouti ville capitale mabɓe ɓuuri hewde namdaɓe en taw kaldi koye agence France Presse mbi wonde ko gotanto ko kanko IOG donc siftini noon tan ko Djibouti kadi ko leydi ɓurdi famdude leyɗele gonɗe toon to Afrique e joya jaajini mum fof 23 000 km puissance uji koni jogui toon base uji men hono kamɓe États-Unis kamɓe France kamɓe Chine Japon ene wonde Italie hande kabaruji men international tugnade kadi ko ummi toon to Guinée Conakry président Mamadou Doumbia o wawi kadi wadde kuulal ngal kadi ko dirtinde woteji mbiyata woteji législative e woteji communal ɗiɗon woteji ponno wadde ko ñande nogas nayi lewru me kono e nder décret mo signini hande yamirore ɗum noon ko ummi toon to galle laamoɗo to en ɗum noon ko ñande sappo lewru avril hitande ujunnaji nogas jeegom kanko gardiɗo leydi o waɗi décret o yamiri wonde woteji ɗi oɗon décision noon e wayno kañum hoore mum ardi hen kadi calendrier won pañuji mabɓe kamɓe ɓeɗo
candidat hono waɗata campagne législative yimɓe sarɗiyankoɓe to ko ñande goo lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom ha minuit kadi foti gasde ko ñande nogas jeetati lewru mai hitande ujunnaji nogas jeegom ko 11h59 fate campagne on commune pañmuɗo udduta ko ñande sappo e goho lewru mai hitande ujunnaji nogas jeegom ha minuit continue ha ñande nogas jeetati lewru mai tonto Sénégal ay tungnade kadi ko yalti journal biyete Dakar Actualité ono kamɓe parti APR en neldi jettol mawɗo décision conseil constitutionnel waɗi non faade conseil national de régulation des médias ministre toppiti ko fate communication nde wanno kulle nde ganduɗa patuɗe honno contrôle ta kala ko fate médiaji gonɗi toon to Sénégal tungnade noɓe kaali kadi mbi wonde ko conseil constitutionnel ɓani ummi toon to yimɓe ɓe ganduɗa hen kañumen koyemen jeeya ko opposition pour wiide wonde ko kamɓe conseil national de régulation des médias walla laamu gongu toon kesngu gueɗe ɗe waɗata en wayni woni continue anni muɗum ɓittude donc wiide mabɓe kamɓe APR caggal nde ɓe jetti d' abord hono kamɓe parti takkugol en wayni ko ɓeɗo ɓurno portude plainte ko fati ɗum ɗon ɓi wonde ko en wayni ko laamu ngu en surtout en oɗo communauté fiiɗi ko fate en régulation des médias en continue hande anni muɗum wellitare wonnode toon pour haalde ko woni miijo ma e walla kadi wellitare journaliste uji jogui e wiide mabɓe kadi ɓe jetti hono conseil constitutionnel kañum hoɗum nde waɗi censure ɗeɗo kuule nde ganduɗa kamɓe conseil national de régulation des médias ɓe mbanno ɗum noon kadi ko yamiro ɗum wondi toon to laamu leydi Sénégal hande toon to Sénégal neɗɗo goto mo ganduɗa ɗum kañum hoɗum ko poète o yiɗino wonde candidat pour wonde secrétaire général organisation internationale de la francophonie ono kanko biyeteɗo Amadou Lamine Sall e nder conférence mo ƴefti o holli mettere makko no fewi ko wiide wonde ko leydi Sénégal e gardiɗo laamu leydi Sénégal encouragement mo jogui ɗum ɗo fuɗɗi ko ñande jeegom lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi o windi lettre fadde gardiɗo leydi Sénégal ñagade ɗum won hon kañum koyemi yo mbaɗmo soutenir wonde candidat en secrétaire général de oɗon organisation francophonie o wi ha e oɗo ñalawma ala jaabol gumigol toon eyi walla ala ummade toon to gardingu leydi ndi o wi ko teddungal wonantonoma so tawi heeɓi eyi walla heeɓi ala ummade toon to gardigu leydi ko wawi wonde fof en wayno ko e nder kadi ko ɓeyti hen wi wonde ko omo siftina tan tade walla wonde secrétaire général walla candidature ko fate oɗon poste ko leydi ma d' abord gardigu leydi ma kañum iddoto d' abord tambade ko fate candidature ma ko hayimo hen kadi Sénégal kañum foɗani ko walla walloyi ko candidature neɗɗo jeeyaɗa toon to Congo no kadi ko hunde nde ganduɗa henne ko hunde hersininde e wiide makko saabu kanko ɓiɗo Sénégal naji e kadi ne wayno ko o waɗi tama ko juɗɗo wonde liggade oɗon organisation mo continue liggade hen kanko gardiɗo leydi o so tawi ɓe mbaɗinnomo supporté o heɓanno oɗon poste omo wawi famde Sénégal en wawi supporté mo yiɗi fof kono noon kam au moins tata kanko ɓiɗo leydi on fonno heɓde jaabol ummade toon to gardiɗo leydi Sénégal tawɗo windi ɗum lettere habriji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Arizona tunnade The Hill hono ɓiɗo sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɗum noon ko sarɗiyankoɓe jeeyaɓe toon to Arizona donc kan sénateur makko Kelly e sénateur Ruben Gallego démocrate en ɗi mbawi wadde ɗaɓɓade mabɓe fade gouvernement Donald Trump pour enquête aji ɗe waɗanno toon to Arizona ɗum noon ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum no yettarto kaali ɓe mbi wonde département homeland sécurité hono kanko toɗɗa ɗum hono Mark Wayne Moule ɓe ñaguima ɗum yo dartina enquête aji baɗoji toon ɗum noon ko lettre moɓe bindi alhamis ɓen ɗo e wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ɓe mbawi neldude koppi ndeɗon ɗaɓɓade to kanko gardiɗo o ICE hono kanko biyeteɗo Tad Leon e nder wiide mabɓe mbi ɗum noon laabti hande wonde ko kala loskoji ɓe mbaɗata kamɓe laamu wiide wonde fraude aji mbaɗama toon ɗum ɗo ko hunde hersindinde hunde kadi ko bonnude kalis soɓe dartinani ɗum moɓe continue kadi tampinde yimɓe liggotoɓe en ɓe ustude hoolare yimɓe jogui ko fate élection ngaji gonɗi toon to Arizona donc ene wayno ɓe kaali hen kadi hono kanko Gallego e Kelly kadi ɓe mbi wonde ɓe ñaguima kadi hono département homeland sécurité kañum hoori yo acci yo yaltin kala document ji gueɗe ɗe ganduɗa haalluji walla enquête aji ɗi mbaɗi fate holko woni sababu ɓe gumni enquête ɗiɗo woteji hollude wonde holkoɓe tuumi hen e holkoɓe jiiti hen ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde gouvernement Donald Trump ɓe ɗiɗo département ji ɗi kadi wiide nder lewru mars ɗaɓɓude kamɓe ardiɓe Sénat toon to Arizona ayoɓe gaddu kala woteji baɗanoɗi Maricopa County tugnade hande kanko gardiɗo Sénat toon to Arizona ɗo Warren Peterson kamɓe ɓe neldi kala ko woni résultat ji fate ɗiɗo woteji tan ujunnaji ɗiɗi e nogas haɓoruji men America hande tugnade kadi ko ummi toon to journal biyete NPR ɓe rew heɓe wullitoɓe wonde ko kañum en no toñama e Jeffrey Epstein politique sikkitari mum e konngudi makko kanko Melanie Trump e yesso télévision haali wonde ko kanko hoore makko o wonano sehil e Jeffrey Epstein kadi o meeɗani joftodirde muɗum e tek kanko e Donald Trump hakkude mabɓe wona oɗon waɗi introduction kamɓe ɓeɗo rewɓe mbi wonde ko gargol makko toon e yesso télévision addima ko pour wawde walla supportude yimɓe laamu ay ɗum noon département justice e kanko kadi gardiɗo leydi ndi wawi woni fof e wiide mabɓe kadi mbi wonde ko ɓe mbaɗi déjà koɓe mbawno wadde kamɓe rewɓe toñaɓe ɓe ko ɓeɗo yimɓe wonɓe toon sarɗiyankoɓe fof démocrate e républicain
goto men fu be kalde mum donc addu wiede kadi be gartu son to yes congrès kadi be kuccire kadi yimbe congrès yimbe woni son ko to congrès dum kadi ko kerse mawde wonande odo sa joni wayni ko beedo robe ken on 15 mabbe badi déclaration bi wonde ko dum do ko laaki haaluji mo e kadi o arani wallude men hoore ko wallude awnaaki laamu ngu e département justice musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗanten jaam